maa mo acci moodi, maa mo acci neene gooto. No gasa ko ɓen ɓe o ronidayno, ɓe so o senndodayno ngal geɓal, no gasa ko ɓen kadi hettata fof. Si tawi jooni o accaa ɓiɗɗo, o accaa moodi, jooni ko neene gootooɓe e baaba gootooɓe makko ɓen, ko kamɓe senndayno. Jooni wi'en, location on ko mo 5 millions. Sennday kanko mo joginoo toon 500 000, luttuɓen geɓe luttuɗe ɗen. So maayi, jooni haray ɗum on 500 000 wontanii ɓe, jooni haray ko kamɓe ronata ɗum ɗon. Si tawii noon imo acci ronooɓe woɓɓe goo no ɓiɗɗo maa moodibbo, ɓen ɗon haray ɓe ara ɓe lontoo mo ɗon, ɓe ƴetta ngal geɓal ɗon. Wa billahi tawfiq. Ko ɗum ñaawoore ɓen fonctionnaire ɓe ñawlotooɓe ka banque. Ɓe wi'a si ɓe waɗaali ɗum, ɓe waawataa darnude suudu misal, maa ɓe acca ko yehi ɓaawo maɓɓe. Woɓɓe lanndii ko honno woni ñaawoore ɓe, wano fonctionnaire ɓen, kono ko misal tun e fonctionnaire, na wonde ko fonctionnaire tun watta ɗum. Fonctionnaire ɓe ñawlotooɓe ka banque, ɓe lamitora ɓe inna si tawii ɓe ñawlaaki ka banque, ɓe heɓataa galle, ɓe luttay e location. Jooni, maa ɓe acca keye ko kelɗi ɓaawo maɓɓe. Fii yo ɓe accu ko kelɗi ɓaawo maɓɓe, keye ɓaawo maɓɓe, yo ɓe ñawlo banque on, ɓe darna galle. Ɗin ɗon, hadihil hujaj kulluha wahiya. Ɗin ɗon ko hujjaaji ɗi yonaa hay huunde, argument hoy fussaaki hoy. Ɗum newnantaa on tigi, yo on tigi ñammin banque on riba. O anndi riba. Ko honɗum riba hulɓinori? An ñaamuɗo on, e walluɗo ma haa ñaamuɗaa o. No o wallir ma o, woni ko kanko woni sabu direct, ma o winndu, ma o wonu sabu o yaw o naɓi o artiri hakkunde mooɗon haa heɓuɗaa no ñaamira riba on. On fof ko on huɗaaɓe, on fof ko gootu. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidayhi. Idan banque on, sa yahi a ñawloyke jooni banque ɗo 100 millions, ɓe inni gasi jooni, min kuppay salaire ma on kiida, kada, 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 haa tawa yaw wonoyay ko yoɓuɗaa kon ko tini 120 millions, 130 millions, 150 millions. An a ñaamaali riba, kono a walli ɓe, ɓe ñaami riba. No har kala ñamaande, si tawii ñawluɗo on no shartini e hoore ñawlaaɗo on, o yoɓoyay ɓuri ko ñawlii kon, haray ko riba. Kullu dayni jarra manfa'atan fa huwa haram, fa huwa riba. Kala ñamaande pooɗande ñawluɗo on intérêt, haray no harmi. Ka Lislaam, jawdi ɗaɓɓirtaake ñamaande. Ñawlugol yimɓe ɓen hetta intérêt e hoore maɓɓe, ɗum alaa ton. Ka Lislaam ɗum alaa ton few. Idan ɗum ɗo, yo ɓe anndu o fonctionnaire jo ɗo, ma o faalaaɗo heɓugol suudu, anndu ñande darngal, Allah lantaako ma ko honɗum hayno darna suudu. On question arata ñande darngal. Ko fii honɗum a darnano suudu? Fii honɗum a accaano keye ɓaawo ma? Ɗum alaa. Kono ko fii honɗum ñaamanoɗaa ko harmi, ma ñamminɗaa goɗɗo ko harmi? On question aray. Haray ɗum ɗo na hujja few, torki Allah la hawri e sawab. Na? Oh, khalas. Windaali. Voilà. Goɗɗo lanndii ɗo fii sittu Sawwal e français. Kono no lanndori non, feewaali. Ko onon? Ah, ko min. Awa lanndee. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Mi nani woɓɓe goo no wi'a on sittu Sawwal, ɗum nde wonaa forcé yo on tigi wuurde ɗe jeego no e nder julde aɗa ndu. Kono no gasa fuɗɗoɗaa. Jooni hannde kadi si feƴƴoyi ɓaawo julde an ndu adde. Kanko o hadis on arɗo on ko inni min Sawwal. Ko inande ma laɓnuma ɗon. Jooni hara ko heɓugol ko laaɓi. Ani ɓeeɗo ko lanndi ko sittu Shawwal, woɓɓe o nani, woɓɓe no inna, wo sittu Shawwal on naa bee hooraade e nder juldaandu tun. Yani ko ɓorde e juldaandu, ɗon maana ɗon haa kadi suumayee, yaa heɓu tun balɗe jeego. No ko mafhum ta'wil ba'id jiddan, jiddan, jiddan. Wonaa ko selli. Ɗan maaki, "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal." Ko ɗo, o ɗo min on ko e nder Shawwal o. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude e ko yewta kon horugol sittu Shawwal. Ko si tawi ko nganto heɓi on tigi, o wawaali horugol e sittu Shawwal o. Yarli himo waawi hooroyde balɗe goo o anniyo ɗen ɗon ko sittu Shawwal. Ɗum ɗi karma goɓɓe goo wiɓe, "Hii, si tawi ko nganto heɓunoomo, no waawi sittu, o juule tun o nawna. O nawna Shawwal fuu, juldaande fuu tawa mo nawni waali." O ndikko yaa e sabodu donki. Naam ɗon hino sella ka o hoora jeego e sabodu donki o anniyo ɗum ɗo ko fii ko baraji ko heɓatano ko sittu Shawwal. Ɗum ɗon ɓuri sellude e konnguɗi ko fira kon hadisaaji ɗin, wa billahi tawfiq. Ɓe ɗo lanndi o, on woni, est-ce que no sella, ma kono ñaawoore feƴƴingol marchandise e frontière, hara yoɓaali douane, ka haana taxe ji ɗon. Est-ce que waɗa mon? Woɓɓe ko lanndi o jooni feƴƴingol marchandise, ka dédouagnete, hara dédouagnaali mo. Ñeeñina ɗon, haa omba gite maɓɓe ɗen ɗon ma foora, lumbina. Yoɓugol taxe ji ɗin, si tawi ko laamu feewngu, taxe ji ko ɓe ittinta yimɓe ɓen ko fii waɗangol yimɓe ɓen kadi. Jooni laamu, ko honto ɓe heɓata jawdi? Ɓuri heewde kon, ko e juuɗe yimɓe ɓen. Ko taxe ji. No e muɗum dédouagnugol. Si tawi laamu ngun no feewi, ɓe waɗande yimɓe ɓen, ko ɓe ittinta yimɓe ɓen kon kadi ko yimɓe ɓe waɗanta, no dagaaki waɗugol micmac, waɗugol virage ji, tarto taxe ji ɗi. Haray ko janfagol. Si tawi noon ko simano gonɗo wana, ko hende, ko ittinte kon yiyataake batte muɗum. Ɗum haray la Allah. Si on tigi heɓi no kaafinira, o kaafini, o gasa, si o nanngaaka ga, ka Allah to no taƴina o nanngataake. So daɗi ga. Wa billahi tawfiq. Woɓɓe lanndi ɗo, so tawi tuutugol no bonna korka. Hii, o woye. Hii, si tawi on tigi tewi o tuuti, bonna e korka. O woye, si tawi tuure nden foolumo. Laaɗo maaki, "Man dara'ahu al-qay'u fala qada alayh." Mo tuure nden fooli, mo tuure fooli, hunde fawaaki mo yoɓata, bonnata korka. "Wa man istaga'a fa alayhi al-qada." Mo tewike tuuti, tewike looƴitike tuuti, yo yoɓu. Idan tewagol tuutagol bonna e korka, tewagol ñaama ñalorma bonna e korka, tewagol yara bonna e korka, tewagol yiida e sonnaajo muɗum bonna e korka, tewagol fijira hoore mum haa yaltina maniyu bonna e korka. Ko bonnata korka kon, en ñoggayɗi ɗo, kala ko fooluma tawi a mara feere, no bonnata korka ma. Tuuta, a mara feere, innugol tuuta yaltata ka hunduko ma. Moɗugol tuuta bonnata korka. Hay hartere, si tawi foolima feƴƴoyi ka daande, bonnata korka. Si tawi kullu naati ka hunduko ma, wona coongi, ɗa wolde tun, wi warak, gi feƴƴoyi, bonnata korka. Si ko goɗɗo dooli on tigi inni, "Sa ñaamaali ɗo mi warete," o ƴetti finkaari, o inni, "Sa ñaamaali ɗo mi warete," hino futti on, futti e muɗum. Jooni sina ɗum, o heli, o waɗi cartouche kural ngal. On tigi ñaami ɗon, ko ɓuri selde kon, ɗon kadi bonnata korka. Wano nduggu wi, leydi no wiye gondo wana to, laawi ɗin aray no waɗi nduggu, haa ngin nduggu ko natta kine yimɓe, hunduko yimɓe, ɗum ɗon kadi bonnata korka. Gollirooɓe siman ɓen, jiiɓooɓe siman, haray nduggu wi no woodi e muɗum ma farin. Ɗum ɗon kadi ɗum na, si naati e hunduko ma kine bonnata. Curki, wano sonnaaɓe defirooɓe leɗɗe ɓen, ɓe tampi curki, yin curki ɗon kadi bonnata korka. Mettugol ndaara si lanɗan yoni ma sukkar yoni, si on tigi tutti ɗum ɗon kadi bonnata korka. Lootagol, Hay fubbagol. Ɗum no kadi bonnata korka. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallama, o horno, o lakka, o ɗonɗa haa o inni ɓe hibbu ndiyan ka hoore makko, ɓe ƴetti ndiyan ɓe hibbi ka hoore makko. Holli wonde horɗo no waɗa ɗum ɗon, ella alaa e muɗum. Weetugol ta no wonde janaba, ɗum bonnata korka. So on tigi yiidi e sonnaajo muɗum jemma ɓe na jooni ɗan ɗen seeɗa noon finen looto ɗen. Ɓe finoya tawa ɓe nana no jannge ka juulirde, ɓe juulude. Andi seeɗa e ñallal ngal tawi mo wonde janaba. Ɓe mo ɓe looto ɓe juula subaka, bonnata korka kan. Ko noon si ko sonnaajo wonduno ƴiƴam fiilayeeru, ma ƴiƴam jibingol, o laaɓiri jemma, kono o lootaaki. Wona o lootoyo tawa fajiri feerino. Kono tawa annino ke o hoora e ɗum noon kadi bonnata korka ka. Mo ɗaanike ñalorma o hoyɗitike. Hoyɗi mo yiida e sonnaajo. Fini o tawi mani yaltino e makko. O waɗɗimo ko lootagol, kono ɗum no bonnata korka makko ka. Lunnagol ɓeyngu muɗum ñalorma, si on tino andi no wawti hoore muɗum, courant o masata. Ɗon noon kadi bonnata korka kan. Accugol ngol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗaanagol ñalorma bonnata korka, gosagol ngol, hay si ko pattonti gosori, non kadi bonnata korka kan. Si tawi feƴƴaali ka daande ga. Wa halumma jarra. Wano non non, wano non non. Anniyanagol suumaye. Ko ñande o ñande ko ñande ka anniye goto. O ɓe landi fi anniyanagol suumaye on, anniye goto ka jemma arano no yona, ka be jemma, be jemma on tigi anniyo. Taban ko yeddondira, taban jemma arano on yon tigi fiɓu ɗon wonde o hoora e suumaye on fuu. Kono no moƴƴi, jemma be jemma yo heyɗintinno, inna janngo mi hooray, janngo e tenen mi hooray, janngo talata mi hooray, janngo mi hooray. Nde on tigi no sullo, on tigi anniyo ɗon. Kono si o ari o yeggitoygol anniyagol ñande goo, e nder ɗin jemmaaji, o anniyo arano to, haray no yona, inchallah. Naam. Alors, ko lanndi o boobo so jibinaama, est-ce que haray no waɗɗi jonnugol maayde makko nden accirde e nder makko? Woɓɓe lanndi wo si tawi boobo jibinaama, taw si no waɗɗi jonnugol mo innde ado denna bo on, o way. Ko woni no dagi? Andi ko dagi e ko waɗɗi na gootum. No sella, ka on tigi suɓano mo innde, o inna ko kaari o wiyete. Ado ñande jeɗɗi. Eɗa ɗo ko non Abdullah bun Talha, ɓaawo addama yo toɓɓu mo, o toɓɓu mo, waga no inni mo, oɗo ko Abdullah o wiyete. So ko waɗi ɗum fayɓe ɗiɗo ma fayɓe tato. Kono si on tino andi o waɗay, o hirsay dammol, ko ɓuri moƴƴude ko accugol wowlugol innde nden ha ñande jeɗɗi. Almaki, yo aqqu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma. O hirsante dammol ko ñande jeɗɗi makko, o inne. No lasili on ko accugol ha ñande jeɗɗi si jonna mo innde. Kadagagol non, no dagi. Woɓɓe inni ko si tawi on tigi andiyaaki, o mara dammol ko o hirsa. Ɗon kisa yo jonnu mo innde law, ɓay ñande jeɗɗi ala ko hirse. Si mo andi himo mari ko hirsa, ñande jeɗɗi yo habbo ha ñande jeɗɗi, so jonna innde nden. Ko ɗum non ɓuri moƴƴude. Naam. E no woodi, yani, yoɓe, Nabi sallallahu alaihi wasallam o maako no Ibrahima o inni, ɓa Ibrahima mo makko jibinaama jemma, o inni, "Wulida li mawludun, al-bariha, fa sammaytuhu bi abi Ibrahim." Kono yarli o, on tuma ati hari fi denna bo hari shar'inama. Ko feeñi ko hari shar'inaka, puisque sifaaka ɗon Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam innu non. Ko fi innugol boobo ko fuɗɗi ko Al-Hasan Al-Huseyn. Idan ko no sella, e wi sellugol ngol no sella. Ko ɓuri moƴƴude si on tigi o hirsanayi mo dammol, ko yo accu ha ñande jeɗɗi so feññina innde makko nde. Ɗon ɗon ɓuri moƴƴude. Kadagagol ɗon no tagi ka on tigi na jonna mo innde hay si ko ñande o jibina. Landa sakitingal ngal ɗo, ko honɗum woni ñaawore juulugol ɓaawo Ashia Ar-Rafida? Dagaaki ka goɗɗo juula ɓaawo shi'aajo. Himo anndi ko shi'aajo. Few. Fii honɗum? Shi'aajo on ko salligotoo kon, e enen ko salligotoɗen kon, naa gootum. Enen hiɗen fiɓi salligi makko on naa salligi ko meere. Salligiiɗo maski e hoore teppere mum nden, teppere nden, naa e hoore huffuwal, naa e hoore sokettiwol, maska tun teppere yornde ken waɗa ni kolloy koy ɗo ni, ɗum anno. Enen Ahlu Sunna wal Jamaa ɗen ɗum naa salligi non few. Haray on ɗon e mo salligaaki fes no fota ter. La non no maaki, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahurin." Allah jaɓata julde nde alda e laaɓal. "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." O maaki kadi hadisu goɗɗo goo, Allah jaɓanta on julde goɗɗo e moɗon si o tayrama haa tuma o salligi. Enen on salligi no en konta. Taw harna ka finde to. Ko laaɓal maɓɓe ngal, kamɓe ko ɓe fiɓi ko laaɓal kon, ɗon enen en kontina laaɓal fes. Ɓayde wonno sellata ka juula ɓaawo goɗɗo mo annduɗa ko tayraaɗo, o alda e salligi, hara ɗa anndi ɗum, sellata ka juula ɓaawo makko. O ɗo ko wonduɗo e tayre, sellata ka juula e ɓaawo makko, wa billahi tawfiq. Aray jama on weltanama, fay awtan ila bad'in, ɗe weltani karamoko ɓen ɗo, seeniɓe sembini ɓen, ɗe weltani almami ɓen e nokkure nden ɗo, e dirigeant ɓen ɗo, julinde no wuuri. Sowno wo, sowno ɗo haray, conférence ji no waɗeede, darsuji no waɗeede, e jokkereji en no waɗeede. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o ɓeydan ɓe tawfiq o. Yo Allah pooɗudu en enen maɓɓe balɗe, balɗe juutuɗe, o arsika en battane moƴƴo. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ittan en sattende nden fof. Allah ɓeydan en neweende e yaajeende e ɓuttu e teddungal. Torike Allah, yo Allah hunto haajuji men ɗi. Maapunde ko maapiɗen kon, ko en mara feere kon, yo Allah ittan en maapunde ɓay kanko o ronkata. Kanko ko fa'alu lima yuridu. Torike Allah, Allah yaafana en mawɓe men ardiiɓe ɓen, o fewnana en geɗal ɓe men ɓen, o pooɗa balɗe men e hoore diina jaɓaaka, o arsika en battane moƴƴo. ربنا تقبل إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم رب صل على محمد وسلم.